yamde jeeɗiɗi simmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba balɗe nogas e nayyi lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi fedde leyɗele Sahel AS heeɓi horejo kesso inde makko ko capitaine Ibrahima Traoré kanko laami leydi biyetendi Burkina Faso o lomtima général Assimi Goïta e hoore yakkude ɗo fedde on du ko horejo Mali ɗum waɗi ko hanki e dow kawrital hooreɓe fedde nde ɓe ƴetti peɗital udditude suudu banque AS e télé e radio fedde nde ma en gartu hen to bene kam Patrice Talon horejo leydi ndi waynodiri e ɓiɓɓe leydi ndi hanki talata o waɗi yewtere sakkitinde ko fati laamu makko o warti e no yiiri bene duuɓi 65 caggal jeytare mabɓe o andini bene yiiti demal ɓamtare Sénégal ko woni fandare fedde awokaɓe Ousmane Sonko horejo Pastef horejo jagorɓe Sénégal ko namdal mawgal ɓe namdima udditugol ñawore hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang jagorɗo kiɗɗo e laamu Macky Sall e wiide ɓe awokaɓe nde eɓɓore haɓɓodira hay hunde e mbawko Ousmane Sonko wonde candidat e sumgoji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi kono ko yidde mabɓe ko lawƴude ndimagu e hurum makko bisimilla mon tedduɓe on calminama on jettama on juurama bisimilla mon e kabaruji ɗi to Mali paɗen timmi hanki kikiɗe batu hooreɓe fedde dental leyɗele AS waɗuɗo to Bamako lamorgo Mali capitaine Ibrahima Traoré hoorejo Burkina Faso lomtima général Assimi Goïta e ardade fedde AS e nde hitande warore ɓe hooreɓe leyɗele tati Sahel gaɗi golleji kewɗi hanki hono uddidde suudu banque AS kañum e télé e radio fedde nde e timmoɗe ngal kawrital ɓe hooreɓe AS poti ɓeydude golleji mabɓe e fannuji kewɗi tengti e bangue diplomatie sariya e ndenago keɗoɗen Minati Diallo. Excellence le capitaine Ibrahima Traoré, président de la Confédération des États du Sahel depuis tout de suite. Kanko horejo Burkina Faso totta ardagol fedde AS hitande warore nde e kongi makko arani e nder darnde capitaine Ibrahima Traoré noddi ardiɓe leyɗe AS ɓeydude golle ngam sembinde ɓantare mabɓe tenti fewde ɓiɓɓe leyɗe ɗe eɗen poti famde nelal ngal ardiɓe leyɗele men dokki en ngal en potani ɗanade eɗen poti jokkude harende saabu ɓesgu ngu ene yiiɗi jaam e ɓamtare mbeɗa yiiɗi jarde kala gollowo e nder fannuji tati mawɗi fedde men nde golloɓe e ndenka e kisal ɓe mbaɗi golle tiiɗi no feewi ngam haɓade kulhuli ɗi mbeɗa ero goto foof guele joni e ɓeydere sembe muɗum saabu en dokkodiri pandale men mais en jokku e tinnade e koye men ko ɓuuri himmande en ko nous-mêmes a priori. Général Assimi Goïta horejo Mali jewti tinnare ɓiɓɓe leyɗe AS jingande golleji mabɓe hunde ko o ɗammini ardagol Burkina Faso ɓeydan darde mabɓe e fannuji kewɗi. Je suis convaincu miɗo yakori kuuɗe tammiɗe huwe ko ha ardungal mako tokkitinan sembiɗingo darde amin ha ko larani kisal habre be ownugol ɓamtal e ɓeydugo lawol kudiɗirago nder diwal ngal e leyɗe duniyaru giɗɗe amin goto ɗo gonɗine laamuji amin ɗo sembiɗine kuudal amin no ɓedda be wallide ummatore meɗen hawtude e wallotirande en keɓan nasaraku ɓe udditi gollirɗe mawɗe fedde nde to Bamako hono suudu banque télé kañum e radio AS